muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njoke ahmada yew haala maako wo allah tan woni golle maako wo sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema habibu muhammada yew fuuta fawɗen kam jaɓi eɓe allah andini an suwi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada Seydi Thiam mi yimete ɓay ko weltare biye Thiam joom wune saare hayyo Ceerno Siraji jiyemo joom nafoore Seydi Thiam o daka Guinée Bissau njaada woni weltare kala julɓe hayyo Ceerno Siraji walla jiyemo joom nafoore Seydi Thiam o daka Guinée Bissau njaada woni weltare kala julɓe hayyo Ceerno Siraji jiyemo joom nafoore Seydi Thiam malaɓe diine o nanuɗa e yamirore Ceerno ma jaduɗa hayyo Ceerno Siraji Seydi Thiam jiyemo joom nafoore Seydi Thiam malaɓe diine o nanuɗa e yamirore Ceerno ma jaduɗa hayyo Ceerno Siraji jiyemo joom nafoore walay ko sabu ma ko ardegol dental waɗi finde pellital notima hayyo Ceerno Siraji jiyemo joom alhamdulillah en calmini dendagal bandiraɓe foof kala laarowo télévision o Gounass TV en calmini ɗum alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jettaɓe no fewi eɗen jettaɓe no fewi calmina dendagal bandiraɗo daroyɗo ɗum ɗo so Allah jaaɓi kala darowo kadi ma heeɓ hen ko nafti ɗum nde wonno haalete hen tan ko l'islam haalete hen tan ko tijaniya haalete hen tan ko alhaali dental ngal ɗum noon kala dewidiɗo mo so Allah jaaɓi ma heeɓ hen nafoore no fewi saabu no wayi foof ala ko ganduɗen kono ko famɗi fo won ko desnaɗen seeɗa e dental he ko biyata archive dental ngal alhamdulillahi rabbil alamina eɗen gandi ko Ceerno Bachir Thiam jogino archive o mi anda no ɗum fuɗɗata wiyede pular ɗum waɗi no wayi fo wonko joguiɗen hen gonga ni moni fo wonko joguino hen kono eɗen gandi Ceerno Bachir wona sara e joguiɓe archive dental ngal enen noon ko pawreɗen hen ko ɓuuri hewde ko kalten koye archive dental ngal en calmini dental ngal foof ɗemgal kadi Ceerno nde wonno en kaala daima kala ko kalɗen to wawi wonde fof foti ko e radio foti ko e télévision to wawi wonde fof ko e yamirore Ceerno wonde yo en kaal ɗum waɗi eɗen gardani haaldude e kala garɗo e meɗen namdi alhaali dental ngal alhaali tijani alhaali diine so Allah jaɓima en jewtide e muɗum fodde gandal meɗen en calmini fof assalamu aleykum alhamdulillahi rabbil alamina daka o kono dakaji keddiɗi ɗi ni fo tan kono dakaji keddiɗi ɗi fo ni tan o wayi eno jeeya noon haadam taw haltude daka o nde haadam yaade Ceerno nde noddi kam ɗo o wi kam meɗe yiiɗi neldema Amérique to mbaɗana en daka o Ceerno Ibnu Oumar fonno yaade kono gantu no woodi lomtoɗa en toon lomtoɗa dental ngal an e almuɓe ɓe tawɗa toon ɓe gollon daka o min e Ceerno Mahmoudou ci Mahmoud Dem minen o nelno toon baynodiral ngal noon ko minen ɗiɗo tan gonno mbimomi eyi bisimilla Ceerno men jaaɓi waddu waw nde wonno minen min gowi ko dakaji dowri min gowi ko paƴama en eko nandi hen boke en kono daka Amérique o wi hay hunde dakaji dowri ɗi ɓuuri sattude wadde e dakaji Amérique en France en ɗi mi won bisimilla duwaw moɗon ala ko ronki ni woni o hebli men ɗo min jeehi ko adi foof daka Columbus o ko goote e dakaji ɗi nogas ɗi limɗen fodde nogas ɗi dental ngal waɗata taw ganduɗa fof ko e dental he askitina kanji fof goto eɗen gandi inɗe majji kono wona ɗum juɗɗini en ɗo ko hen o tawa
o ɓooyi noon so Daka mo ganduɗa puɗɗaɗo joni mankani duuɓi 16 guila 2006 o fuɗɗa ceerno Ibnu Oumar fuɗɗimo kadi kanko ɓuuri hewde wadde mo kanko ɓuuri hewde yaade toon kanko waɗata Daka o waɗatamo noon ko état biteɗo Ohio eyyi Ohio kala ganduɗo Ohio no andi ko état kewɗo nafoore e nder Amérique nde wonno Amérique holko ɓamti ɗum ɗum kam ko eɗen kaala tan industrie ɓamti Amérique état o noon ko état ɓurɗo hewde industrie e nder États-Unis kadi ko ɗon industrie o wayi kono ɗon fuɗɗi ɓeydude faminde yimɓeɓe tan ha ganda makana Ohio saabu o usine maɓɓe joni mo nanta Ford Amérique o ko toon usine o woni Ford ɗon ɗo Ohio ɗo eyyi usine o e lewni ko Cleveland wiyete Cleveland noon ko e nder Ohio avion kadi Amérique to ko ɗon fuɗɗi fewnede ɗum ɗo fof ko e gueɗe symbole aji gueɗe mi andano wiyete ko gueɗe mantinɗe e état o alhamdulillahi rabbil alamina wuro ngo wiyete ko Columbus wona kanko elle woni capital o noon eyyi ko kanko ko Columbus noon ɓuuri mawnude Allah rendini ɗon julɓe ɓe tijaniyankoɓe kadi yimɓe dental ngal e fuutankoɓe ha heewi ceerno yi noon nafoore Daka no wayi nafde e nder aduna heni kamɓe noon ñaagui ceerno yidde waɗanede Daka ceerno noon yanti e mabɓe waɗande ɓe Daka o neli ceerno Ibnu Oumar yo waɗoye Daka o ko idi ɗum noon tawi ceerno Racine Dia to Mbumba on idi wadde Daka o on taw waɗino ɗum toon eyyi caggal mum ceerno Ibnu Oumar woni ko kañum hettina e Daka he haɗo wonɗo ko kanko hettina ko sahaji tan so joguima gantu ceerno ƴeewa goto sukaɓe galle wiye yo lomtoyamo enen ko e ngal koye ngal jaaɗen toon e alhamdulillahi rabbil alamina yimɓeɓe no keewi toon julɓe ɓe eɓe coobi eɓe jiiɗi eɓe gara e Daka he hikka kadi ɓe gari e Daka he gargol kawnigol min kam wonno meeɗa hawrorade e Daka he koɓe kaali hen ko eno hawni hitande fof eno ɓeydo kono hikka kadi eno hawni état ji ɗi état ji nogas e ɗiɗi e nder États-Unis ɗi no famɗi état mo yimɓe mum garata toon ɗon ha Canada musidɓe hewɓe gimmima Canada gari tawtarama Daka o hay musidɓe meɗen Pakistan naɓe wonnoɓe Canada to arnoɓe ɗo ɓe garino ɗo ɓe jiiɗi ɗo e ceerno ɓen gari tawtarama Daka o kala jiiɗo vidéo ji ɗi ma yiiɓe hen eyyi ko eno ɓeydo tan eno ɓeydo no ganduɗa sirru Daka ni en gandi ɗo sirru Daka ndeket ala to heddi e aduna hen sona ɗum oɗo état no wayini sa jooɗima toon a yi no way jogade important e nder Amérique wawde waɗede hen Daka gonga ceerno mawɗo e nguɗo keeferu ceerno a andat sirru Daka o eno mawni ete nana ɓeydo tan eno ɓeydo saabu hay hikka salon on ɗeɓ faɗirde men noon nde wonno Daka o ɓe kewi wadde ɗum ko e salon ngaji salon mawɗo noon mo ganduɗa nawata ujunnaji yimɓe hen heewa waɗede eyyi salon o hikka ɗum faɗir men dendagal jeeyi ɗum walla ko luwa ala koko luwa eɓe dental ngal noon no jogui nokku mum no jogui jama mum toon jamaji ɗon ɗi gandumi jamaji meɗen enen tan Fuutankoɓe ma won jamaji tati jama dental ngal nan ɗo e jama kadi ko e dental he tan jeeya jama Cheikh Oumar Fouti on kam ko noon woni inde nde fof noon ko e dental he jama goɗɗo kadi nan ɗon on ko ceerno Abdoullah mbo ceerno Ahmadou Bocar Hoore Fonde waɗata ɗum ɗin foof nan ɗon kadi ko Fuutankoɓe tan goni hen wuuro ngo machallah ego heewi Fuutankoɓe no feewi ego heewi Fuutankoɓe eyyi ko ɗum waɗi ceerno suuɓi yo ɗon fuɗɗore kono so Allah jaaɓi meɗe andi ceerno kam hunde fof o fuɗɗor tan Allah no rokkimo hunde kala ko o fuɗɗi mayaji ɗum yaajoyat e nder leydi he fof so Allah jaaɓi inchallahu eyyi yimɓe leydi ɗi yimɓe jaati américain en ɓe ngala hen heewani ne waɗi seeɗa noon nde wonno won e mabɓe tuuboɓe eyyi won e mabɓe tuubɓe ɓen no gara no tawtore kadi bandiraɓe men ɓe mun fof no jogui toon sehilaɓe muɗum ɓe addora ɗumen kono noon kam ko yimɓe meɗen tan ɓuuri hewde hen eyyi yimɓe meɗen tan ɓuuri hewde yimɓe meɗen noon machallah eɗen gandina kadi ma yaajoy ha foof natoye hen saabu Daka o woni hen fandetade ceerno en tan ko yidde udidde leydi ndi
nde wonno ceerno golliri daka no feewi en yii hannde sa yi France dakaji batteɗi toon ɗe ceerno Mansour fuɗɗi toon fof ko e yamirore ceerno ha yaaji hannde daka sa yeehi Belgique no waɗi daka sa yeehi Italie no waɗi daka sa yeehi Espagne no waɗi daka fof ko gollirde diine moni fof no jogui no gollirta diine daka noon ko gollorgal ceerno Amérique ne o yiɗani ɓe o uddidde leydi ndi o udditiri ndi daka o noon machallahu noon daka o udditi leydi ndi no feewi Amérique kam ala ko neɗɗo wawi wadde taw laamu tinani kadi yimɓe men ɓe wonno no gandiri noon kala ko ɓe mbaɗata ɓe jahat ɓe tintina laamu ngu meɗen mbaɗa ɗum ɗo kamɓe toon wona aɗa yiya Europe en ni neɗɗo waɗa hunde taw tintinani laamu kono toon ɗum ala toon a yahat wuro ngo gonɗa ngo jaaha mairie kalna maire o meɗen mbaɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo o yamira o hokkira autorisation kadi Amérique kamɓe ɓe jiida eɓe serti seeɗa e Europe naɓe ɓe kamɓe ɓuuri jogade hurriye kamɓe ɓuuri wellidde yimɓe e dewe mumen Allah ɗum waɗi sa haalni ɓe haali dewal Allah ɓe calota ko ni wonno neɗɗo fof eɓe jamiri ɗum yo gollir diine muɗum no yiɗiri ɗum waɗi caɗele ala hen laamu ngu eno hettini daka o eno andi daka o heddo noon hankanti ko an junnadema walla raɓiɗinadema ɗum kam raɓiɗinade seeɗa nan toon saabu so daka o joni no yimɓeɓe mbayata hewde ni e nder miijam tan sonnoɓe kalnino laamu ngu eɓe cohli polisaɓe aroɓe ndena yimɓeɓe mbeɗa yananaɓe keeɓa polisaɓe ha heewa gara gardaɓe no o daka meɗen gardateni saabu kamɓe gonɗo Amérique fof ka citoyen américain noon ɗon ɗo aɗa e leydi he ko kamɓe poti rendema so tawi ɓe ñaaguima yimɓe men ɓe ñaaguima saabu hikka ni ɓe kaali ɗum toon hankkadi wattude haalnude saabu heewi yimɓeɓe keewi haalnude laamu ngu mbatta addude polisaɓe ɓeeɗa kam ɓen kam na e nder yimɓe he tan a wawa andude ɓen ko suuɗiɓe ɓen ko aroɓe ƴewde holko watte e hen ɓen kam hayso goni ɗo joyo jeegoma tan ganda joni keɓon dewintoɗo kamɓe ɓe jeebaki koye mabɓe kono laamu ngu no tini eno welliti yimɓeɓe kadi hen kadi enen gonɗe koye wallude ɓe enen laawol koyɗe ceerno en ko wallude ɓe kamɓe hande wonno eɓe gandi e sukaɓe jibinteɓe toon ɓe eɓe gandi e mumen eɓe gandi kadi ceerno en so gari toon sukaɓe ɓe no jinnaɓe mumen sukaɓe ɓe fof eno jogani ceerno en hurum eno keɗo ceerno ko ɗum waɗi sa teskima ceerno en laabi mabɓe ɗi to France en walla hay to Amérique to toujours maire uji wuro ngo no heewi arde haalnaɓe wiyaɓe tinno wajono men sukaɓe ɓe nde wonno eɓe gandi kamɓe hayso ɓe hakkude mabɓe e sukaɓe ɓe ko police tan wonno kamɓe haala mabɓe nafata hen hay wuro ceerno Mansour alhamdoulillahi rabbil alamin no waɗi hen ɗum ɗoji eno waɗi hen darde tinde toon to France to waɗi hen conférence uji haaldi e sukaɓe jibinaɓe toon ɓe ceerno kadi eno waɗanno ɗum hay gaga États-Unis ga ɗo yetti fof sukaɓe ɓe nodde banggue ɓe mbaje ɗum ko laamu ngu jaati hato jini e mabɓe ɗum waɗi kala e meɗen jaaɗo toon aɗa waɗa no wayno dente tati ni aɗa haalda e yimɓeɓe kalda kadi e rewɓe so gasni kadi sukaɓe kadi so keeɓima kalda e mumen enen noon laawol men hikka ngol wonno ko laawol ngol ganduɗa laawol fo e ko hawrata hawriti ko e yaagol Nicaragua ngol ɗum woni yimɓeɓe ko jahata ɗo ko ɗalle yimɓeɓe no keewi toon ɓe jeehi toon no feewi sukaɓe meɗen hay ɗo Madina ɗo han sukaɓe madinaɓe nan toon ha heewi eno jeehi ko sukaɓe tokosɓe ko hakkude duuɓi 20 e duuɓi 30 no famɗi hen jiya dañɗo duuɓi 40 ko ɓe ganduɗa ko e marhala ɓendugol ko ɓe mbiyata ko arabe e marhala nudduji ko ɗo neɗɗo ɓendata ɗo ko ɗon ɓe jeehi ɗo eɓe katojini toon e gollede ɓe ciftinire ko ɓe ɗacciga ko gila e diina mabɓe ha e tijaniya mabɓe kadi ɓe ganda ko holɗum artiri ɓe toon holɗum addi ɓe toon eɗen keewi haalnude ɓe ɗum en mbaɗi ɗum kadi batuji en mbaddi e mabɓe batuji pour haalnude ɓe wonde kamɓe ko Cheikhna Ahmad Tidiane firliti e mabɓe nawi ɓe toon pour ɓe jaaha ɓe golloya toon laawol tijaniya ɓe gonna toon l'islam nde wonno mawɓe mabɓe ɓe tawi toon ɓen alhamdoulillahi rabbil alamina mbaɗi ko potanno wadde kala ko fotanno wadde mbaɗi kañum en cippirama gila ganduɗa nden hay cuurel ma a heɓata joni wonti ko galleji yimɓe fof coodi galleji kañum en jeeyi
ɓen kala udidde sincannoɓe o eno feewi joni noon ɓe jeehi ɓe mawni hankanti heɓittoɓe ɓe sukaɓe meɗen jibinaɓe toon ɓe alhamdulillahi rabbil alamina ko mawɗum kono noon ɓe ngala pinal ɓe ngala pinal joguitagol ɗum ndekete ko sukaɓe immotoɓe ga ɓe ɓuurata jogade pinal muɗum ayi Allah addi nde ɗo wempeƴere nde yeehi toon te ko ɓuuri hawnade hen fof Allah waɗi hen Allah no waɗi hen renɓe Qur'ana ha heewi renɓe Qur'ana nan hen ha feewi hay ñande daka o sako toon nde wiya yimɓe gimmo nde kala janggowo yo immo nde immiɓe ɓe ko heewi hen ko e lawol Nicaragua he rewi fof ko nan toon ɗum mbiyamɓe ɓe mbiɓe so jii neɗɗo immoɗo ala visa yaha États-Unis naata taw a ala visa meeɗaka yiyeede sa yetti kadi bismeɗa nden sa yettima e nder États-Unis aɗa jooɗotono hitande duuɓi ɗiɗi a heɓani kayit mo golloriɗa kono ɗo hande mo jarraduma nadde tan so ɓe mbaɗima inscrit ɓe jamirte ya liggo ɓe mbaɗanma kayit liggorɗo ya liggoyoɗa kayit o aɗa wawi dañde hen permis maɗa dogna oto sa yiiɗi cooda oto mbaɗa taxi sa kala ko sa hay galle sa yiiɗi ƴeftude galle aɗa wawi ƴeftude hen galle kayit o ala ko o ronki wadde so wona artugol ngol noon woni taw heɓaki ɗum ne noon mbeɗa andi ko eɓe daara ɓe tan ha ɓe jiiya hol needi mabɓe eyyi nde wonno tubak kañum wona noon so ari ɓe daarata taw ha ɓe ganda holi an so ɓe jiiɓe ko liggey woni haaju mabɓe ɓe dokkaɓe kayitaji sikki ala wata nanɗo ko haalete toon wiye o laamiɗo joni ko ni jogori wadde o ko intérêt muɗum jokki so tawi wonoyi intérêt makko tan ko wallude sukaɓeɓe no jooɗori ete noon ko ɗum woni intérêt mabɓe saabu lawol ngol kamɓe ɓe gudditiri ngol tan eɗen gandi corona o ko yawti ko ujunnaje ma won million neɗɗo walla ko ɓuuri ɗum maayi États-Unis ɗum noon ko maayi ɗon ko sukaɓe ko maayi toon gasata eɓe manque main d'œuvre liggortoɓe ɗum waɗi ɓe gudditi pour yimɓe ɓe naata ɓe keɓa liggortoɓe taki eɓe katujini e meɗen hay ɗum eɗen keewi haalno sukaɓe yiɓe tinno ɓe jogo jikku moƴƴo saabu joni hande ɗo ɓe gonɗo ɓe goni koye janggude ɓe ha daara jikkuji mabɓe so jii eɓe peewi guitta kayitaji rokkaɓe kala mo fewani hen ɓe gartira ɗum kamɓe kam artirgol ɓe ala daari e mabɓe ɓe mbiya refule noon en général wiide tan immiɓe Nicaragua fo e nawte ala kono so jomuɗum waɗi ko fewani tan goto ɓe mbaɗaɗe avion tan ɓe gartira kamɓe eyyi ɗum eɗen keewi haalnode ɓe ɗum toon yoɓe tinno ɓe jogo jikkuji moƴƴi kadi koɓe ɓiɓɓe moƴƴuɓe ɓe guittiga ko diine ɓe guittiga ko tijaniya ɓe guittiga ko needi meɗen needi ndi ganduɗa ko needi moƴƴiri kadi nde ɓe jahara nde taw ɓe kellifama haqqillaji mabɓe pendima wona toon ɓe jibina eɓe gandi ko wonga ko foof deke yoɓe jottoro toon heɓɓitade mawɓe wonɓe toon ɓe koɓe tampuno e golle he ko e gollugol toon tijjani ko yoɓe jaaɓe keɓɓito ɗum saabu ɓen hande mawni ɗin génération aji wayno jawrini par ce que joni wona ko retraite jomuɗen nannata retraite so naati retraite ko artoɓe kadi duuɓi ɗi jeehi kamɓe Allah nawiɓe ɓe keɓɓito ɗen ɗon jewta kewɗen waddude e mabɓe kadi ɓe joguito daa'iraji ɗi kala daa'ira ɓe joguito ɗum min kam meeɗa toon e wuuro woto ene wiye Memphis ɓerdam ɓuuɓi ɗon no feewi ɓerdam ɓuuɓi ɗon darmi tan nomin jooɗori ni limmi suka tan ma won 50 fof ko cayaje ɓaleeje cayaɗe ɓaleeje fof ko laawol ngol Nicaragua ngol eɓe joguiti hadara o te fof ko ɓuuri hen hewde ko almuɓe eno weltini a anda ɓeɗo kam ɓe dañi heɓɓittoɓe ete noon wona ɗon tan ko leydi ndi foof ko noon wayi gaga ɗaccoɗa ga New York en ga ɓe ɓuuri hewde bo nde wonno ko toon ɓe ɓurti jipporade kono noon ɗa no jiirumɓe ni gandumi ɓeɗo so tawi ɓe ballama ɓe nafat koye mabɓe ɓe nafat diine o ɓe nafat tijani o kadi ko ɗum ko mbiɗen ni ko ɗum nawiɓe toon Allah waɗa ɓerɗe mabɓe tan yidde yaade États-Unis eɓe ɗaɓɓoya haalis kono ɓe ganda ko pirlitagol waliyaɓe Allah ceerno en Cheikhana Ahmad Tidiani ha nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam firliri e mabɓe yoɓe jaaɓe golloya diine o ɓe golla diine mabɓe ɓe daña wune ɓe daña kaalis ɓe daña fof ɗum ɗo ɗiɗo darsuji kewɗen rokkude ɓe toon en mbaɗi hen noon batuji kam so Allah alhamdulillah eyyi nde wonno lawol ngol Daka o kala jaaɗomo ndewata ko e felo ceerno Ibn Oumar no waɗata nokkuji ɗi o yettoto ɗi a yettoto ɗi ɗum waɗi nde jaaɗen nde ndewɗen ko e felo makko jottiɗen fodde ko hiiƴi ko nde wonno lebbi ɗiɗi tan
koye nder lebbi ɗiɗi han jiɗɗen wonde toon eɗen mbawno wonde toon ko ɓuri ɗum kono ko ɗum tan taw ko ɗum ɗum ɗo agenda o ko ɗum totti e gon toon lebbi ɗiɗi nde o gasi Colombos ɗo ɗon taw en jiiɗa mi keditima ɗo fodde yontere ɓeydude salminde mawɓe ɓe e yiidude e maɓɓe gimmiɗen ɗon jaaɗen Atalanta Atalanta en woni to mbawon jonte ɗiɗi toon alhamdulillahi rabbil alamina kono mbi fof jamaji no goodi eno wirde tijaniya o eno wirde alhamdulillahi rabbil alamina dental ngal ne machallah tinnare mawde ena hen ɗon kadi gimmiɗen garɗen wuuro ngo kalmi joni ngo biyetengo Memphis ngo ɗon kadi alhamdulillahi rabbil alamin en gollodiri ɗon e maɓɓe no feewi ɗon gimmiɗen ɗon gartuɗen ɗo wiyete Philadelphia ɗo Philadelphia noon ko wuuro ngo ganduɗa wuuro mawgo e nder kañumne e nder Amérique wuuro ngo woɗɗani New York fayida way kono leegal e New York ni kadi alhamdulillahi rabbil alamin wonno ceerno ko joom dokke ko dokkaɗo Allah no rokkimo ɗon ɗo Philadelphia ɗo almuɓe dariɓe mbaɗi galle ceerno yimɓe tinniɓe noon koɓe mbay faaluji tan yidde ceerno yidde Cheikhna Ahmad Tidiane ɓe guitti kalisaji mabɓe wona luwas kadi wona appartement ala ko galle ɓe cuudi galle o e inde ceerno galle o eno waɗi less eno waɗi hakkude ɗum woni ɗo natirta ɗo eno waɗi premier étage ɗo e mbaɗi toon appartement ji pour kala tijaniyanke ceernajo moƴƴo garɗo ɓe jippina ɗum ɗon jamakane ɗo less ɗo ko jumakay ɓe ganni hen jumakane no mawni ɓe mbaɗi ɗon jihadiji ɗiɗi jihadi gadana o ko jippinde Cheikhna Ahmad Tidiane e almuɓe mum ɗimmel ngel ɓe coodi ko église wonno ganduɗa waɗateno hen ko mees ɓe ndewa hen ɗum ɗo église no waɗata ni ɓe garino ɓe coodi ɗum joni ɓe guitti ɗon église o e nder galle kamɓe ɓe batti ɗum jama hay ɗum ko jihadiji ɗiɗi ɓe mbaɗi ɗon tinniɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere en beltanimaɓe no feewi nde garɗen ɗon kadi galden tan yiidirɗen e muɗum ɗon kadi sukaɓe nan ɗon sukaɓe kalannoɓe ɗoɓe ɓenne kadi en jewtidi ɗon e maɓɓe jaaɗen noon caggal mum Washington toon kadi machallah woodi ko yewtida toon no feewi gartuɗen noon ha Saket ɗo ɗum ɗo wuuro lamorgo ɗo New York ɗon noon kadi ko kalɗen to Philadelphia to ko Allah no waɗi ɗum kadi e New York galle ceerno nde wonno dental ngal e no wiyeteno ko wiyete Haalpulaar werta wudere wasifa e nder États-Unis fof no fotirno 52 état o fof ko galle ceerno New York o ɗon fuɗɗi ko enen puɗɗi ɗum toon nden wonno ko appartement tan luwa hande noon barke ceerno ari ɓe coodi galle maɓɓe no mbiruɗen ɓeeɗani gonɓe Philadelphia ɓe ni kamɓe ne ɓe coodi galle maɓɓe galle o sa yimo tan a weltoto sa ƴeewi New York ko woniri capital aduna o économiquement to banggal faggudu aduna o fof ko New York woni ganduɗa ko toon bourse uji mondial ɗi townete toon kalis ɓamtete toon kalis liɓete kalis aduna o fof ɗum fof ko e nder New York ndekete ko kañum woni ɓernde capital woni capital aduna o ɗon ceerno jogade ɗon galle taw wona appartement ala ko galle taw an jeeyi leydi ndi mahe ha yetto ɗum ko hunde mawde kadi ɓe goni ko e leegal ngal ganduɗa leegal joguigal maana e nder New York leegal ngal ngal wiyete ko Brooklyn ɓuuri yewrde leegal hewran ko juif uji ɓe mbaɗi hen synagogue uji maɓɓe synagogue woni église aji maɓɓe ɗo ɓe juulata leegal ngal no heewi juif uji ɓen coodata nokkuji ɗi no cotta ɗon noon ceerno heeɓi galle ganduɗa sa darima aɗa daara Manhattan ɗum ko hakkude New York woni inde ceerno waɗa hen galle ceerno ɗum ɗon ko yettirde Allah kadi ɗum alhamdulillahi rabbil alamin woni ko e yaade won programme uji jogaɗi hen so Allah jaaɓi leydi ndi foof jogor dañjano on ɗon galle ni so Allah jaaɓi e nder ɗum ɗo taw ko galle ceerno kala moƴƴuɗo tijjaniyanke garɗo ɗon ko galle muɗum jippo hen ɓe ɓeydo wurtude eɓe guuri noon ɓe guuri no feewi saabu yimɓe no gara adan kam galle o no ɗumɗotinno seeɗa kono joni yimɓe ɓe batti arde no feewi e notade e dental mabɓe e wasifa e ɗum ɗo
e nan ɗeɗo yaajde tan ɗum kadi ko yettere Allah ɗon noon woni ɗo cakitori ɗen gartuɗen ha joni ceerno ko ɗon tan kedde ɗen joni nde fuɗɗi jodde noon e guil 2006 Dakaw no waɗa kalde Dakaw gasi e ɗe guure ɗe limtuɗa ɗo oɗon keewi yettade hen ko yettude Allah no fewi holno puɗɗuɗon jiirude ɗum beela e rewete fuɗɗima ɗiggude ha eko nandi hen comme no kewɗa wiide ni wonen so mbayriide seeremɓe tan mbay kono faɗɗeteɓe ni kono noon so jurtama ndiyam tan kadi pintat ɗum holno jiiruɗa e nokkuji keɓɗa yettade ɗi to banggue yimɓeɓe mawtidade guila banggue diine o ha e banggue tijjani eyyi yimɓeɓe sa yiɓe tan a yettat Allah saabu sa ƴeewi Amérique no wayni immotoɓe ga ɗannotoɓe te toon jiida hay Europe par ce que kamɓe jamma e ñalawma ko liggey a yiyaɓe liggoto ko jamma kala heure mo pinɗa andu won liggotoɓe kamɓe foftere ala Europe so 19 heures en 18 heures en yoni a yiyata liggotoɗo mon fof hota galle mum kono Amérique ko 24 heures sur 24 ko liggey ko an kay liggotoɗo o tampata e jaaha laabi maɗa kono kam sa yiiɗi ko 24 heures a liggoto ɓe no jeehi toon eɓe ɗaɓɓoyi haalis ganduɗa ko haalis woni haaju mabɓe eɓe jiino haalis dañire sa liggima tan a dañat ɓe goppa ɗum ɓe kuccita e Allah ɗum koko yettirte Allah ɓe tinni kadi no mbiɗa ni koko ɗiggi not fodde no dewruɗen ni eko seeram ɓe ndewata ko eno ɗiggi not ene ceerno Ibou ni won to heewi yettade min mi yettaki ɗon hikka to ɓe mbiyata Colorado to fof ko yimɓe meɗen eno ɗiggi wasifaji no mbaɗe e jumaji no guddete eno juule ko yettere Allah no dental ngal kadi ɓeydori e nder hen ni alhamdulillahi rabbil alamina sa yi rongo nden gandata doole dental ngal eɓe keewi e leydi nde wonno alhamdulillahi rabbil alamina fayida fuutankoɓe ko Allah wona fuutankoɓe tan leƴƴi ɗi fof fayida hande tijani o Allah no rokki ceerno doole e tijaniya ko askitinto e makko gasata heddo noon yiitodira walla wasa yiitodirde kono noon alhamdulillahi rabbil alamin ene heewi doole e ɗum sa yi ɗum tan a weltoto sa yi ɗum jippoɗa no mbimam ɗo joni joɗɗa New York juula gasna mbaɗa allahumma anta salam miijoɗa Madina to wonto miijoɗa Madina to wonto to allahumma anta salam fuɗɗito ha Madina alhaj ha paƴama ɗo allahumma salam ɗo ceerno jooɗi fuɗɗi ɗum ɗo toon no wayi wonde ladde e ɗo no wayi wonde aduna o hande gasna tan yimɓe ɓamde allahumma anta salam tan a weltoto surtout taw ko hen jeeɗa ɗum waɗi ko weltare tan lawol ngol ko weltare tan eɗen ɗamini leyɗele ɗe fo toon no kanje capanɗe joyi e ɗiɗi biyeteɗe États-Unis ɗe ma dental ngal yetto ɗon ma heɓ hono o galle cheikh ɗum eɗen moƴƴini ɗum jorto nde wonno enen min joni ko noddi kam toon eno yiiɗi mi yetto ɗum yomi ar mi yetto noon ene heewi mi heɓani yettanade ɗumen nokkuji goɗɗuɗi mo saabu won wonɓe toon hedde Californie en to mbiyata Seattle en ɓen woodi nodduɓe kam toon mbi yomi ara ha toon kono noon taw hankanti e lebbi ɗiɗi jinnomi wadde toon ɗi timmi toon foof ko dente ɗe de ɗum walla ko humpima dente goɗɗe nan toon holɗum Tiwawon nan toon ɓenne no cooda jamaji no cooda ɗum ɗo ene mbaɗa muritaɓe nan toon ɓen noon ɓuuri wonde ko New York ene jogui jamaji mum ene jogui galleji mum wo amma Haalpulaar ɗum kam ko dental ngal Allah teddiniri ɗum dental ngal Allah teddiniri ɗum ene yaaji alhamdulillahi rabbil alamin duwaw ceerno ne jaabi machallah alhamdulillahi eɗen mbasiyo yimɓe kadi eɗen beltiniraɓe yoɓe gandu ceerno mawɗo ko wino ko yettima ceerno wino kanko woni haaju makko ko wadde aduna o daawe ɗum woni beelon o wi so yeehi caggal makko ma daawe ɗe fo ndentu fo wonta wiyendu wotoru yen gandu noon hande ceerno nde yahata nde o woppi daawe ɗen daawe hande fo wonti wiyendu wotoru e dimba so yorɗen dental ngal ko yoɓe ɓeydo wonde gotum kadi dental ngal natti wonde dental national ala ko dental international ɗum waɗi gollal ngal yo ngal won gollal international taw fof eno rendi taw so tawi eɗen cooda galle exemple toon tan e leydi Amérique tawa Libreville naɓe no mbaɗa hen muɗumen tawa Abidjan naɓe no mbaɗa hen muɗumen dental Bob Dakar no waɗa hen muɗum kala ɗo dental ngal woni taw eno itta mbuɗumu eno waɗa hen rendine galle o soode ɗum min ko on wasiya mbasiyotoɓe so tawi ɓe daari ɗum ɗo
yoɓe tinno hankkandi ƴeewen nattude wiide tan men ko minen tan koɗi ɗo e ngoɗo wuuro meɗen mbaɗa ɗo dental min cooda ala ko yo annodire fof jukkodire gaccugol ngol wona gotol taw kala ɗo foti waɗede galle cheikh taw ko fof rendata sooda galle o fiya haalisaji muɗum yoɓa galle o wona galle cheikh eyyi ɗum woni wasi min basiytoɓe caggal muɗum kala e mabɓe jeeɓoy ɗum ɗo en beltima en nuwima eyyi ɓe ganda alhamdulillahi rabbil alamin ceerno kadi nde gartumi jaltimi ɗum o weltima weltagol mawgol no fewi o duwanimaɓe ceerno ibnu oumar ne no salminaɓe kamɓe foof nde wonno toon ceerno ibnu oumar aɗen gandi seeki toon ne gandi golle ɗe o waɗi toon ɗum waɗi kala e mabɓe jeeɓoyɗo ɗo tawata ko gollodirɗo e makko no moƴƴi ɓe ganda ceerno ibnu oumar hoore mum weltima toon e ko ɗum eyi en kalani kono ceerno ibnu oumar waɗi toon golle kawniɗe golle moƴƴe so Allah emo fecci toon ha laaɓi ceer ma en mbaɗa hen yewtere so Allah jaaɓi alhamdulillahi rabbil alamin en calmini dental ngal foof en mbasiyima ko tinnade tan e gollude wona gotum hankanti en dañi darorgal hankanti en dartoɗen hen hoore men jiyen hen koye meɗen yo Allah wallu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala fatiha salatul fatih bismillah subhana rabbika rabbil izzati alhamdulillahi rabbil alamin ya Allah muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah ñooke ahmada yew haala maako wo Allah tan woni golle maako wo sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema habibu muhammada yew fuuta fowɗen kam jaɓi eɓe Allah andini an suwi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada